بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مسبب جيب تدب عند يونيون دي اوروب جمعيه المسلمين ميو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يتي الله سبحانه وتعالى شرعنا ان زكاه الفطر في تمنا نقول كوركاجي مندين في ارسك قول مسكينه نقول كو بنياما نيندي جولي سغابي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته هيك زكاه الفطر ngoti kat ittugol hade ko nyameteji hondi hikka wonno e récoltande do hikka do me récolte de nyameteji wono maro farine tamaro e raisin secon e ko nandi tata wono non ma sha Allah joni non ko quantité joli jamma on wata ittugol di nyametegi di listando ngendo do hikka do ko à partir de 2 kg et demi à 3 kg inchallah nam joni jamma meden no humpa ko hontot be wata argol be ta nyametegi di be halfinayndi نعم هاري في مو هنا إبا le 5 le 6 le 7 avril دو إن شاء الله هاري entre 16h et 18h إن شاء الله هاري كدي أدرسون défilé كالي فيديو دو إن شاء الله ما شاء الله jonno heede mari musibbe hatto jine be nyameteji din hare kambe be faala mo argol hendo nyameteji din harna itto ben hare konno be gerrata هاري في مو كدي نيمرو هاري نو défilé كالي فيديو إن شاء الله هاري بواوي نو دوغول on do numéro واوا hen dagol e hore sutura kadi إن شاء الله ما شاء الله njuɓɓudi waɗi joni noon ɓe tawata ɓe mara feere ittugol ñameteji ɗin haɗa noodi ko yoɓɓanaɓe fi masalan falaɓe ittugol mbuɗi ko natata sifa muɗum ɗum noon kadi no eɓɓa donc entre 7 à 8 euro inchallah e numéro konton no kadi no windi ka numéro hono ka vidéo ɗo e so tawi kadi on tii ko cash fala arde mo wawi contacte ɗo numéro ɗo kadi nam machallah haɗa en andi inoɗo europe e mohsinoni ɓe eɓɓani e wonde ɓe tawata ɓe mara feere ittugol ñameteji ɗin ittugol mbuɗi hakkude 7 et 8 euro kono heeɗi rerɗina jamma on wattu wakkile ko itta ñameteji ɗin sabi ko ɗum andirɗo naaro sallallah alih wa sallam kañum e sahabaɓe ɓen en moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen haɗa wakkile ɗen itta ñameteji ɗi inchallah mais si woni feere ala ittugol ñameteji ɗin ɗon karama koɓe niwnuɓe yon tigui tumbuɗɗe inchallah haɗa inde inoɗo europe e jamiatul mahsun mi wi on السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته